Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Musidɓe julɓe tedduɓe, duhiiɓe e suddiiɓe, meɗen wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray men torike Allah, en torike Allah bajjo, seniiɗo mo ronkata, moƴƴo, wawɗo, dokko mo haaɓata on, yo o juuru e meɗen neemaaji makko ɗin, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Kala ka wawɗo wonde e nder aduna on, men torike Allah, en torike Allah, yo Allahu lanɗo on huuru en ko o yiɗi o yarli, yo Allahu lanɗo on yaafo en bakkatuuji meɗen, yo Allahu lanɗo on arsuku en ngurdam moƴƴan e juutugol balɗe e tuububuye selluɗo. O danda en bone seytaane, o danda en bone balawuuji wonɗi e yiilaade hakkunde leydi e kammu. Haray ko non woniri fii julɗo. Ɗum non hiɗen ɓeydondira hannde e toɓɓere wootere jeyaande e toɓɓe meɗen diina kan. Tawa toɓɓere nden duhiiɓe ɓen e suddiiɓe ɓen no fota e mayre ter. Ko honɗum woni nden toɓɓere? Ko ɗaɓɓugol ganndal. Ko ɗaɓɓugol ganndal. Ɗon geli diina Lislaam ko diina tedduka, ko diina mawnuka, ko diina moolanaaka, ko diina ganndal, ko diina pinal, ko diina faamu, ko diina siwilisuka, laaɓuka, pos, laɓɓinayka neɗɗanke on. Si on tigi faamii ka, o tenƴinii, o jaɓii ne'ude wonkii makko ki wona e hoore makka. Kala ƴeewuɗo, o laƴƴi gite moƴƴa, o ndaari ngurndan Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kañum ma e sahaabaaɓe duhiiɓe ɓen, kañum ma e sahaabaaɓe suddiiɓe ɓen, o jannganaa taariika maɓɓe, o yeetaa ko feƴƴi hakkundeeji maɓɓe, o taway wallahi diina Lislaamu gollii ko tiiɗi, ko mawni, ko yeɗɗi, ko moƴƴi. Neɗɗo on non, ko ɓuri yurmude, ko si o woni julɗo, hara o anndaa ko kanko woni hombo. O anndi no jeyaa ko ɓuri hulɓinaade e nokkeeli ɗin fow, neɗɗo on yo majje anndugol ko kanko woni hombo, e majjegol ko o jokki kon ko honɗum. Haray Allah, kanko nde o faalano adde diina Lislaamu kan, o yeetino julɓe ɓen goɗɗo waawataa wonde julɗo faama diina kan o janngaali. Ɗum waɗi haray hannde hiɗen ƴetta nde toɓɓere yewtayde fii ganndal, ɓeydondiren ɗum ɗon, ɓay ko ɗum ɗon woni hannde fuɗɗoode nden. Ko non woni haray kala heɗiiɗo nde ɗoo yewtere, tentinii suddiiɓe ɓen, haray en jeejii on tigi fii Allah, yo o jaɓu doolude wonkii makko kin, o fela wonkii makko kin moƴƴa, ko o jooɗii, o welsindii, o alaa e janngude kon. Ko non jannde no moƴƴani fow, kono en wi'ii ko suddiiɓe ɓen ɓuri, ko kamɓe woni e jiidaade. Ko kamɓe woni ne'ooɓe ɓen. Ko kamɓe jiidotoo worɓe, wonoyooɓe ñannde goo lamɓe. Ko kamɓe woni e jiidaade worɓe, wonoyooɓe ñannde goo karamokooɓe. Ko kamɓe woni lamɓe, kamɓe woni e jiidaade worɓe, wonoyooɓe jon jawle. Ko kamɓe woni e jiidaade worɓe ɓen e suddiiɓe ɓen fow. Jooni non neene oo ɗoo gorko, maa ɗum neene oo ɗoo suddiiɗo, si tawii o wonii jaahili, majjuɗo mo anndaa diina, pellet ko ko o woni e mun kon, o ɗowata ɓiɓɓe makko ɓen e mun, ɓe wona ayɓe Lislaam. Haray ko ɗum waɗi janngol no waɗɗii en en fow. Ɗon anndi Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maakayno, "Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim." Ɗaɓɓere ganndal ɗum no farli julɗo gorko, no falɗi julɗo suddiɗo, ko Imam Muslim filli oɗo hadith. Ɗum ɗo ko hollugol en hiɗen fota ter e nde ɗo toɓɓere. Ɗo goɗɗo no wawi jangude ha o ɓurto worɓe ɓen. Goɗɗo no wawi jangude ha o ɓurto rewɓe ɓen. Ɗo janguɗo o Allah no okkori mo hakkil ha timmi kala finɗo. O ndaari o tawi mo mari hakkil, o ndaari o tawi mo mari gite, o ndaari o tawi tere makko ɗen no timmi, haray aalaji tumbindirteɗi fi yo gandal heɓo ɗin timmi tis. Kono noon ko ma on tigi wona taho yankiniiɗo, ko ma on tigi wona taho neetiiɗo, ko ma on tigi tawa no jaɓi ko faljojum, faljowo, ko ɗon on tuma o rerɗata ɗaɓɓugol ngal ɗo gandal. Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe ma kay no kala faalaɗo yawde aljanna, so faala ƴettude laawol naɓo wolmo ka aljanna ngol o janngay. Diina al Islam ma haake majjere. Islam ko añi majjere ko Allah tun anndi ɗum no foti. Ko ɗum waɗi Nelaɗo maaki hadis mo Imam Muslim filli kadi, ɓe maaki, "Man salaka tariqan yabtaghi bihi ilman." Kala man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, mo naati e laawol, taw ko woni e ɗaɓɓude e nder ngonɗon laawol ko gandal, sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Allah newinana mo heɓa laawol yeɗɗungol, ngol ɗowa mo, ngol fewna mo haa ngol ɗowta mo naatoya ka nder aljanna. Yo Allah waɗu en e ɓen. No ari kadi e hadis goo mo Imam Ahmad e Ibnu Hibban filli, ceernoɓe no maake Al-Sheikh Muhammad An-Nasiruddin Al-Albani, ɓe saati mo e nde deftere tende Sahihul Jami', ɓe tawi maako no selli ko Nelaɗo maaki mo. On ɗon maako ko honɗum Nelaɗo maaki ɗon? Ɓe maaki, "Man salaka tariqan," kala naatuɗo e laawol, "yabtaghi," himo ɗaɓɓa, "fihi," e nder ngol ɗo laawol, "ilman," gandal, "sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna." Allah newinanay mo laawol ngol ɗon heɓata o wuura, o naatoya ka nder aljanna. "Wa anna al malaikata," Nelaɗo maaki malaika ɓen, "la tadau ajnihataha li talibil ilm ridan bima yasna." Malaika ɓen si ɓe andi goɗɗo ƴetti kaye mum on, ma o ƴetti deftere makko nden, ma o ƴetti saaku makko kun, o attike paɗe makko ɗen, ko honto fokkirɗa? Miɗo yaade ka lekkol, janngoygol l'islam. Hakken ɗum ko welata Allah, Allah yamira yo malaika ɓen doguki san, yo ɓe wiiru ɓe yaɓe, ɓe we'ita gabitanji makko ɗin, weltorgol hunde nde o immani nden. Ɗon andi fokkitiɗo ka julirde malaika arata we'ita gabitanji. Fokkitiɗo jihadi malaika ɓen arata we'itanamo gabitanji. Fokkitiɗo hajju malaika arata we'itanamo gabitanji. Fokkitiɗo fatunde e jokkere enɗam malaika arata we'itanamo gabitanji. Ko ɓe mari ko ɓe waɗana ɗum ɗo wo ko yaltuɗo ɗaɓɓugol gandal l'islam. Ɗum ɗo tu yoni teddungal yo musidɗo julɗo sonnajo. Ɗum ɗo tu yoni teddungal yo musidɗo gorko duhiɗo. Wakkilo ɗen dey. Nelaɗo ɓe maaki kadi, "Wa innal alima," gando. Mo wakkilike jangude ha o woni gando, hara ko ɗaɓɓete ko ngoɓi. Hakken ko tagore Allah nde weltanimo, Nelaɗo maaki, "La yastaghfiru lahu," du'anto mo, insinanomo, jeejanamo Allah, "man fi samawati wa man fil ardi." Kala malaikajo wonɗo ka nder kammu fewtita e Allah, toro Allah, na, "E Allah, jooma, yandi yaafo o taalibajo ɗo. Yandi yaafo mo, min jeejima, yandi acciri sabu amen, yaafo o yandi. Wa man fil ardi," e kala moƴƴuɓe wonɓe ka nder leydi ɗo ɓe, jinnaji ɗin, kulle ɗen, colli ɗin, mummunteji ɗin. Ko kala ko tata no jogi wonki foofay, hino ka hoore leydi ɗo no jinda. An andi si wiyay bolle ɗen, an andi si wiyay ñuuƴi ɗin, an andi si wiyay kulle burure ɗen. No ɗe sertiri non fof kadi. Ko kala kullum ko miijiɗa, siɗa fokkiti jande, ko an woni anda fi makkum. Kankun dow kun toroto Allah, yo Allahu laɗɗo on yurmine, yo Allah yaafoma. Ngal teddungal ɗo koye gandal tun heɓoto. Wal hitan, e liƴƴi ɗin, ka maayo, ka tumbere baharu, ka maayo liƴƴi ɗin ton. E bale liƴƴi ɗin no ɗuuɗi. Ɗi fop, ɗi fewta e Allah, gooti fof ka woni ɗon du'ano ɗaɓɓowo gandal. Nelaɗo maaki, "Wa inna fadla al-alimi ala al-abidi ka fadli al-qamari ala sa'iri al-kawakib." Ɓe maaki si ɓe waɗna en misal, ngal tata hakkil no waawi nanngude seeɗa fii hollugol jon ganndal no hitti. A waawataa le wonde jon ganndal a janngaali. Ko nde wonɗaa taaliba o si wonaa aalim. Ganndo. Ɓe maaki si a yi'ii lewru ndu ñande ndu gayni heɓude doole, ñande 14 mayru, tumbere ceeɗu ndu jalbirta ɗon sal, tawa yaasi on no labaa laaɓi pos henti fen. Ɓe maaki, ndun ɗon lewru doole mayru ko ndu jogii ɗon kon ka jalbingol yaasi on. Anndanɗaa hoore maa koode ɗen fof si yalti. Anndi tumbere ceeɗu si koode fof yalti naange lewru alaa, a taway no niɓɓiti ɗaa to njine e ndaygu. Kono si lewru ndu yalti ñande 14 mayru ka ndu ɓuri marde doole ɗon, a anndataa hay hoodere no woodi. Hay ndaarɗaa tiggitiɗaa yiɗaa koode ɗe rentide koode ɗen alaa nafa ɗe jalbinta hay huunde. Nelaaɗo maaki ɗon hakkunde rewoowo Allah yiɗuɗo juulugol panndi, yiɗi hoorugol panndi, yiɗi ittugol sadaka panndi, yiɗi waɗugol moƴƴere kono ko majjuɗo. Ɓe maaki ganndo on ko nii waadi e majjuɗo on. No lewru ndun ɓuriri doole koode ɗen non ka jalbingol, ko nii ganndo on ɓuriri doole majjuɓe ɓen ka dewal mum. Ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, "Wa innal ulamaa warathatul anbiya'i." On anndi karamokooɓe ɓen ko ɓe roni annabaaɓe ɓen. "Wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhama." Anndu ɓen ɓe maaki, ko ɓee ɗoo karamokooɓe roni annabaaɓe ɓen. Annabaaɓe ɓen kañum jaɓaali, annabaaɓe ɓen ronaaka ɗoo jawle. Ɓe ronaaka ɗoo mbuuɗu kaŋŋe, ɓe ronaaka ɗoo mbuuɗu haalis. "Wa innama warrathu ilma." Annabaaɓe ɓen ko ronini ko ganndal, "faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir." Kala mo Allah newnani, o yeɗi mo ganndal, hara ko ɗo heɓi ko ɗaɓɓaa kon e baraaji haa timmi tis, tis non. Haray ko ɗo heɓi ko ɗaɓɓaa kon. Yo Allah waɗu en annduɓe. Enen non hannde aduna ɗaynii en, en njemmbii porto, en yiɗii aduna haa diwii keerol, ko kala suddiiɗo julɗo, wi'eteeɗo Aishatu, wi'eteeɗo Fatimata, wi'eteeɗo Maryama, wi'eteeɗo Maymuna, an anndi nde suɓantoo mo. Maa ɗum Abdullahi, maa ɗum Ibrahima, maa ɗum Ahmad, maa ɗum Ismail, maa Sulayman, kala innde nde waɗa suɓo. Ɓee ɗoo fof haaldi fotti diina Lislaamu na hay huunde. Ko aanini ɓe woo, ɓe jogii otooje ɗe ɓe soodi spécial, ɓe jogii moyenji. Ko ɗaɓɓugol école français, ɗaɓɓa école anglais, ɗaɓɓa école langueji aduna ɗin, yoɓana ɓiɓɓe mum ɓen ko seeri, dankooɓe kadi haa moƴƴa, fii yo ɓe janngu aduna, ɓe heɓa no ɓe wuurira. E wi'aali janngugol ɗii ɗoo piiji, annda aduna on no waalori, no harmi. Kono si ko ɗii ɗoo woni objet neɗɗanke on, fa huwa khasirun fi dunya wal akhira. Kala tawɗo objet mum principal on ko ƴettugol ɓiɓɓe mum ɓen, janna ɓe aduna tun, hara ɓe anndaa diina few. Tawa ko si tawi ɓe gayni programmeji fow, ɓe rewna mo ɗa, ɓe no yaw ɗa jannga Fatiha ɓa ko juulira. Si tawi ko ni diina Lislaamu tambitorte, si tawi ko ni Allah ɗaynirte, haray julɓe ɓen no heɗa. Ko wonno ñande Nelaaɗo nela premier aya mo Allah daali yo ɓe janngu ko Iqra. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Est-ce que Allah daalno iqra bismi dunya? Janngu innde aduna. Ko janngu innde Joomi ma taguɗo on. Jaka haray jannde wonaande e wi'eede ɗo nden ko ganndal Lislaam. Janngugol annda ko honno juulirta, annda ko honno hoorirta, annda ko ko wiyetee fiilayndi, si ko a suddiiɗo, ko honde tuma laaɓuɗa, ko honde tuma woni a laaɓa, ko honno ñaawooje ɗen. Si a jombaama, ko honno ñaawooje dewgal, ko honno haqqeeji waɗɗiiɗi ma, ko honno haqqeeji waɗɗi waɗɗaaki ma, gorko on kadi wayi non. Wa kadhalika. Kono enen hiɗen ukki tun fus ko annduɗen, woɓɓe hay salligagol waawataa. Woɓɓe ka fuɗɗi juulude annda farillaaji, annda sunnaaji, annda sartiiji, annda bonnooji, no dari yeeso Allah tun. No sikkude ɗum régulay problème. Hayle sengo aduna ɗo, kala ko goɗɗo waɗani ɓe ko tawata, ɗum ɗon on o annda ɓe jonnataa mo. Kala ko goɗɗo faalaa ɓe waɗande ɗo, so annda ɓe jontaa mo. Ko diina Lislaam tun heɓuɗen, ko ukkiɗen e mum, hiɗen fubbo, annduɗo e mo annda fof ara no fota e muɗum, tawa hay gooto haajaa. Ko ɗum waɗi en ɗayndirtaa goy, en yewtiray goonga haa laaɓa pos. Ganndal ngal ko maa ngal ɗaɓɓee. Woɓɓe non ko hay waajotooɗo no metta ɓe cep. Naa non fii fere ɓe jannga. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo ɓe maaki, "Fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum." Ɓural ko Allah jonni ganndo kon, ko Allah teddini mo kon, moƴƴere ko Allah waɗani mo kon, si on waaway eɓɓindirde mo e majjuɓe ɓen, haray eɓɓindire ɓurɗo majjude e mooɗon e min Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, min, no mi waadi e ɓurɗo majjude e nder mofte an ɗen, ko non ganndo on waadi e rewooɓe Allah ɓe janngaa ɓen. Enen non en tawaama zaman ngu hulɓini haa ɓurti. Rewɓe ɓen ko majjuɗum, worɓe ɓen ko majjuɗum, fof no jinda. Ɗoodi woɓɓe suudu tew, a tawa goɗɗo no jombi mo jogii suudu tew, o anndaa bihi basiran. Yawti Fatiha. E Qul Huwallahu, Falaq e Naas juulirɗe o anndaa. Suddi ɗon kadi ko non. Hay ɗin ko sigeteeɗi kala, hara kadi sella. Fatiha mum sella, jannde mum moƴƴa, yeɗɗa. O eɓɓaale kadi iwde e ɗum ɗon, mo mawnintini haa ari hatti. Woɓɓe ɓen mawnintinaare mum, anndi ko ɓuri heewde kon, si woɓɓe ɓen seeɓi jawdi, hara ɓe gayni ɓewde. Jon jawdi, patron, wakkilo yankinaade, ƴetta karambol mum e kaydiiri mum, inno mi yaw ko karam koye mi fiino. Subhanallahi. Ɗum ko mbe Allahu lanɗo yurmin tun waawi ɗum. Sina ɗum, aa, ko kasi karamo ko jon ko sino waawi arde fiina mo. Hay ɗum kadi kanko anndi ko no fiinorta, hay ɗum kanko anndi e leere mo fiinoto, kanko anndi ka fiinoto. Hina kadi yo rewto. Worɓe e suddi ɓen no fotay ɗum. Ɓe janngataa ɓen ko yennugol duka fela sabota janngo ɓen. Jaɓɓe janngude ɓen ko yo ɓe yeeto ma no fiinirtaa ɓe, ɓe yeeto ma honde to ma ɓe fiinoto, ɓe yeeto ma no ɓe fiinorto, ɓe yeeto ma no ɓe rewtorto, hinaa yaa wi'u rewto, naa yaa wi'a waawaali. On tigi ƴuufa yaa waawa finto ndi finto soppi. Mone. Ko honno watten? Ko jippitagol, yankino, ɗaatana ganndal, mawnitinɓe heɓataa ganndal. Ɗum ko yaka seede men. No yurmi non haa ɓurti, hannde ko ɓuri yurmude ko jannoowo. Ko go'o, o accita golleeji makko ɗin, o bonna golleeji makko ɗin, o jokka yimɓe ɓen. Anndi ɗum, soggo woron kay ma e mba. Tawa kadi ko yo anndi ɗum no yurmi. Ko yo o jeeju janngoɓe ɓen, ko yo o melɗu ɓe, ko yo o noddu ɓe, ko yo o lanndo ɓe, ko yo o anndintin ɓe, fof ko kanko. A yi'ay goɗɗo jogii taalibaajo, wi'a mo, "Ko honno janngal?" O inna, "Ee, min on anndintinaa lan." An kadi hersu kan. Taalibaajo, nani ne o ranta ganndo. Ko maa on tigi jannga. Ndaare hannde, en heɓii yaltuɓe, ɓe heɓii duuɓi 20, duuɓi 30 ka yaasi, ɓe yalti ɓe ɗaɓɓere jawdi. Si ko ganndal anno ɓe woni no kummaluuɓe. Sa ndaari golle maɓɓe ɗen, naa ɓornateeri ndin, naa konnguɗi ɗin, naa mawnintinaare nde, naa bewre nde, naa jikku on fof tawano ɗum ndi sariya Lislaam. A suusataa kadi wowlude. Sa inni mo noddine, hara senngo worɓe, o inna ko onon. Sa inni mo darne, o inna ko onon. Si fure waalike, a inni mo loote, o inna ko onon. Ko hay fuu so waata. Ɓe yilti kadi, ɓe heɓi yeetiiɓe ɓe woosi goɗɗo si fure waalike. Kala mo janngaali, kala mo waawataa du'aade ka fure, si no julneede, ko ɗum ɓe yetto men, menen worɓe ɓen. Ɓe nawaare dey, fure on waali ko, kabbiraali ɗin ko nayi. Kala mo waawataa janngude du'a on, haray yo ammin, an hakkunde ma e Allah, hiɗa waawi ilande ma ka imaamu habbir haa o salmira ko amin tun, amin. Ay, hoore kadi alaa nande ko wowletee. Na ɗayni ndilo ni. Ko ma jama on jannga koy. Jooni non kadi yaafee. Si tawi enen ɗo fof kori en acciri mawɓe ɓen, en acciri karamokooɓe ɓen, en jaɓaali janngude. Ɓe yeetike en kadi hay si ko faatunde, sa waawataa du'aade ammin. Jooni non fof, jannduɓe ɓen fof ma heddike amminooɓe ɓen, honno ɓe julnirta? Haray jooni julnoowo on e julneteeɓe ɓen fof ko amin, amin tun. Yaka seede men. Ko enen non kadi, a anndi piiji ɗin, sa wowli ɓe inna ɗa ñaaɗi. Sa fanki ma ya mone. Kono pellet no hulɓini. No aanini dey. Si goɗɗo wii menen goy men jannga, menen men yangi ko non, menen men jannga ko non men yangi ko goy. Anndi ko yanngu ma ko anngal ganndal. Jannguɓe ɓen fof yanngaaki. Mi yanngike haa mi ronki, kono noon mi jannga. Wallahi ko ko a jannga ko yanngu ma, sinaa ɗum hannda naani fewndorɗaa. Goɗɗo kadi acca ko no mantora majjere, menen men jannga kono, awa on ngaynaali, ko ma on tii jannga. Diina Lislaamu yaata e hoore majjere. Diina Lislaamu yaata e hoore hottagol. Ko e hoore ko laaɓi kon fuu, hoore Alkitaabu wa Sunna. Allah ƴettata kadi dewal mo jannga. A jannga a lanndataako, ɗa uggini ɗa waɗa tun. Allah ƴettata ngal dewal. Musiɓɓe, tawi ɗayendir. Wi'umi en naane, goɗɗo ko heɓi ko o waɗa tawa o annda o ko ka nder diina, ka cengo aduna o jaɓata few. Si suddiiɗo jooni heɓi ɗo kaŋŋeeje, mo faalaa tafude chaîne, ko siyaake ɓen o ɗaɓɓitata, annduɓe waawɓe ɓen kadi, ko ɓen o ɓurata suɓaade. Kono so o fottii ɗon e gooto e siɗɗo makko, on inni mo, "Min haa hannde mi tafaali, kono non so yehii ka mbayla, so yehii ka siyaakeeɓe ɓen, mi luɓoto ɓe matériel ji ɗin, ta yoɓan hay mbuuɗu, addu tun kaŋŋeeje ɗen." Est-ce que a jonnay? A jonnataa. Si goɗɗo ɗo jooni, o jannga oto haa hannde, o anndaa no oto doginirte. Kono non, ma o anndaa no avion doginirte, ma o anndaa no teren doginirte, ma o anndaa no machine kala o ɗo wonde doginirte. Annduɗo chauffeur jo ñeeñuɗo on waawi on, o yoɓi ni paasi seeruɗi. Fii en ƴawɗon. Goɗɗo maƴƴoy to ari ni, "No, min mi anndaa ko no oto doginirte, kadi har ton yoɓan hay mbuuɗu, accee mi naɓa en min." En ƴawataa yo to anngal. Parce que eɗen anndi ko on toon woni nawrude. Hara hannde goɗɗo won ɗo docteur jo, o janngi haa woni docteur. O waawi ñawnde moƴƴa, hawtindira. O opéray sans problème. Kono hara mo mari ɓiɓɓe majjuɓe. Ɓe jaɓaali janngude, ɓe anndaa ɗum ɗon. Baay maɓɓe maaya, ɓe rona non hôpital ngal. Ɓe ƴetta matériel ji baaba ɗin fof, ɓe hollita jama on, ɓe na kamɓe, inchallahu, ko wallitagol jama on ɓe faala. Ɓe faala ka ɓittinde hay gooto, to gooto yoɓuɓe hay mbuuɗu. Kala nawɗo yar ɓe opéra e mo. Majjuɗo e opérugol. En naɓay ɗon hoore men. Wallahi, ka diina tun heɓuɗen ɗum ɗo. Kono ka sengo aduna en jaɓata. Ko ɗum waɗi piiji ɗin fof ko non mo annda, waawata calcul, waawata fus. Hay si tawi goɗɗo iwri, masalan, wi'en Madagascar, ma wi'en Mozambique, ma wi'en Angola. Goɗɗo iwra ka men Guinée, o ara e ɗe leyɗe, o nanata haala kan few, o annda mbuuɗi ɗin hay fus. Ara, o tawa ɗa yeeya. O inna, "Non, non, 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 fawte, fawte, jooɗe to mi yeeyana en." Ko soodiɗa gulu 10, o yeeyira ɗum gulu 8, ma gulu 7, ma guluji 3, o annda. O inna ma ya yaafu. A jaɓay. A nattama ka place ma. Kala ko jokkuɗa, tawɗa neɗɗo on annda ɗum ɗon, a jaɓata o ɓado few sengo aduna ma on. Parce que ngurdam ɗam en fijira. Jooni non ka honno sengo diina men innata a juula, a jannga, a hoora, a annda, bi basira wi'a Allah accante. Inna Allaha ghafurur rahim. Allah no wi'ma, "Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Lakhdariyu nde janngeten nden no wi'i, "Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah." Dagantaako mo ka golla gollal wo gollal, na lootagol lonngal, na ñaamugol ñiiri, wona jom mbeede, wona jom mbugol, wona yeeyugol. Lande yeeyoɓe ɓen, ɓen si ɓe anndi taw ribaaji ɗin fof. Ɓe ukke marseeji tun, ɓe poypoyanno yenna jannooɓe e janngooɓe. Ɓe annda fus. Sina seeɗaaɓe ɓe Allah yurmini. On tigi hay fus. Hina yo waɗu, wona yo looto lonnga, wona yo ñaam, wona yo waɗu hay huunde. Sina ɓaawo nde o anndi ɗum ɗon, ko non Lakhdari wi'uno. Kono eɗen ƴetti ndelle ko deftere hinde labaande yeɗɗunde. Kono jama on gollitirtaako on ton kon. Haray ko ma wattane yila, hara en ɗaynitaaki janngen, jannde ko farilla. Allah memata dewal mo jannga. A jannga a heɗaaki, a lanndaaki. Wallahi Allah memata dewal ma ngal. An e hoore ma non kala ko jonɗa ɗo goɗɗo mo jannga. Haa hannde ko jotteɗa ɗo jonna galle ma yo maane ko maçon. Ko fiyo ɗum haɗi tumbinira yiɓɓe ma ɓen, siɓɓe ma ɓen, ɓe mahali haa hannde. Soda matériel haa fof. Ɓe inna are menen kadi ko men yiiri maçon ɓe ɓen. Ko peeli e ɗum ɗo, e bingawal, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Ɓe sooda e matériel maçon haa timma. Ɓe inna menen men maha galle ɗen haa sa ɓan men mbuuɗi. A jonnay, a jonnata. Haɗa ɗa doga tun ɗaɓɓita ingénieur. Fii honɗum, ɗa anndi mo jannga gaynata goɗɗum. Diina kan kadi ko non. Ko il faut tun janngen. Ɗum en ɗayndirta e hoore ɗum ɗon. Hiɗon geli, fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sahaabaaɓe duy ɓen janngayno, suddi ɓen jannga. Hay gooto ɓuraano e ganndal. Ko ɗum waɗi ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam faati. Hari si tawi Ibnu Umar en no jooɗiɗa, no tooliɗa, Ibnu Abbas en no jaabo lande, a tawa kadi yumma men Aisha tan e Ummi Salama tan e Ummi Darda en no tooliɗa kadi no jaabo lande. Allahu akbar. Haa ñande goo landal yaltiti. Sonnaajo ari ka Abdallah ibn Umar, o wi'i ɓe, "Ene, jooni min miɗo faalaa lootaade lonngal, haray ko maa mi sanca?" Ɓe wi'i, "Hii, a sancay." Jooni noon kala nde aɗa yiide moodi mum, kala nde mani yalte makko yo sancu so looto. Ɓe maaki, hii. Suddi ɗon tawi ɗum no satti dey. O suuɗi, o yaari ka yumma Aisha. O inni yumma Aisha, min dey ɗo, janaba on mi heɓay ɗum wonde mi faale lootaade, kono mi landike ɗa Ibnu Umar, ɓe maaki o ko ma tun mi sanca si mi looto ɗongal. Kala nde mi looto ɗongal ko ma mi sanca. Ɓe inni, hee, so on tewtike Ibnu Umar, haray ko sakkitorton ko fembago ɗo, wi'a yo on fembo on fof, waɗon lokayje. Min o mo yi'oton. Mi wondi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗum heɓayno lan, mi looto, ɓe yamira lan haa nde sancugol. On yi'i, mo be maɓɓe hari jaaboto lande. Suddi ɗon ko honde tuma o ɗaɓɓira sancugol looto longal, ko so tawi ko fiilaydu nangi mo na janaba. Fiilaydu. Hara ko ɗum o heɓi. Si balɗe makko ɗen timmi o laaɓi, haray ka sunna mo Nelaaɗo accirno en. Suddi ɗon, o sancay so o looto, on tuma kanko andi si gayni si mooroto. Ɗum ɗon no tabiti, ko sunna. Haray, ko non feƴƴiri, fewndo ɓen ɗon sahabaaɓe ganda ɗuuɗuɗe feƴƴi. Fewndo taabi'iina en kadi ko non ceerno ɓen janngirno, ko non ceerno ɓen jannirayno. Mo bee jaɓataano wonde majjuɗo, jaɓataa ɓiɗɗo mum e jannude. Yimɓe ɓen dari fangadam ma jannugol ɓeynguure mum tawi. No woodi saha ceernoojo gooto wi'eteeɗo Sa'idu ibnul Musayyibi. Sa'id ibnul Musayyib. Hollugo ɗon hari worɓe e rewɓe no fota gandal. Foppo no janngi Qur'aana, fof no hunji hadisaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mo yiɗa wo no ɓuri oya ɓenndude. Worɓe ɓen no joɗɗinno duɗe no janna, rewɓe e worɓe. Rewɓe goo no joɗɗinno duɗe no janna, worɓe e rewɓe. O wi'eteeɗo Sa'id ibn Musayyib, o janngi haa tawi Madinatul Munawwara fof alaa mo o foti gandal fewndo on tuma. Ɓaya sahaaba ɓen feƴƴi. Lanɗo laamiiɗo fewndo ɗon on ari ƴamugol ɓiɗɗo makko jiwo, o sali few. Lanɗo on nangi Sa'id, ceerno jon piimo, fii o kalmu ɓiɗɗo makko on. O wi'i, "Mi hokkataama ɓiɗɗo am on. Ko mawɗo o makko mi faalaama hokkitirde." Jon non, Sa'id ibn Musayyib no mari taalibaajo wi'eteeɗo Abdullahi ibn Buda'a. Abdullahi ibn Buda'a. Suddiiɓe yande fi Allah jentite o qissa moƴƴa. Ñande goo nafay woɓɓe e men. Jon non Abdullahi ibn Buda'a ko miskiino mo alaa hay fus, tampuɗo ɓilliɗo haa anndira lolliri tampere. Kono non himo yiɗi janngugol haa o iwata ka duɗal karamoko en Sa'id ibn al-Musayyib, ka duɗal karamoko makko. O non ñande goo ɓeyngu mum faati, woni balɗe o araali tawi mo hilni no ɓeyngu makko wattiniree. Ɓay ɗum feƴƴi, mawɓe lanndi, ɓe maaki, "Honto Abdullahi? Mi wayri mo yiide, ko honɗum waɗi?" Ɓe inni, "Karamoko en, on no jogii sokola tiiɗuɗo, sonna makko no faati." Ɓe inni, "Abdullahi gooto, sonna makko faati?" Eyo, no yurmi honno. Ɓe inni, "Hii." On tuma, ɓay ɗen ɗon balɗe feƴƴi, Abdullahi wi yo ar fuɗɗito darsu on ka duɗal. Jannga. Ka karamoko makko. Hey, woy. Ko honɗum waɗi? No ɓe hewtirno, ɓe du'ondiri e makko, ɓe hiwri mo faatude, ɓe inni, "Ene, Abdullahi, kono a jombi?" O inni, "Oy, karamoko en ɗon anndi min alaa ko lan ɓeyngu. Mi alaa hay huunde." Ɓe maaki, "Ene, mi lanndo ma, ɗa faalaa ɓeyngu?" O inni, "Woy." Anndi ɗum, si gorko lanndaama no faalaa ɓeyngu, haray e ɓino welira yewtere nde. O inni, ɓe maaki, "Ene, ɓiɗɗo an kaari, ɗa faalaa mi hokke mo?" O nunni, o jali, o inni, parce que mo anndi karamoko makko awma mi woni soddiiɗo mo tawata hay lamɓe ɓen ƴami karamoko en sali. Hara ko min miskiino hun kun alaa hay fus karamoko en hokkata on. O kono mi nunninkini, min hii. Ɓe maaki koye soobee goy mi woni. O inni, "Awa karamoko en miɗo wakkili." Karamoko makko acci mo ka ɗon ka duɗal ka juulirde, ɓe naati ka suudu, ɓe yiidi e geɗal maɓɓe on, suddiiɗo on, ƴamaaɗo ƴamitaa on. Maaki, "Kaari?" O wi'i, "Naa." Ɓe maaki, "Haray dey Abdullahi Budaa, taalibaajo am mo annduɗen on, miskiino on, jaka ɓeyngu makko faatike, ɗa faalaa mi okke mo?" O inni, "Baaba en, wallahi ka tawɗon no ɓurani on wo mi wakkilike." O yi'i needi. Allahu akbar, ebba needi no moƴƴi. O wi'i, "Mi wakkili, kala ka wakkilɗon baaba en, miɗo wakkili." Ɓe maaki, "Awa." Ɓe ƴetti, ɓe noddi ɗon mo ko baaɓe seeɗa. Ɓe accaali haa janngo dey, ɓe accaali haa faɗɗi janngo. Ɗum ko alansara no juula. Ɓay tun ɓiɗɗo maɓɓe on nunni, ɓe yilti kisan, ɓe ari ɓe yiɗi Abdallah Ɓe inni ara o non ni si a wakkili. O inni hii. Ɓe ɗaɓɓi ɗon seedeɓe, ɓe humi dewgal ngal ɗon e ɗon. Kisan suddi ɗon no weltori sabu kanko ko faala ko no laakhira makko on jalbira. Wona aduna. Kala ko goɗɗo heɓi ɗo heɓa laakhira mo andi ko neene. Mo felliti on suddi on gorko wiyeteɗo Abdallah ɗon, on ɗo wallitoto mo no rewira Allah. Ko ɗum waɗi so wakkili dewgal ngal huma, Abdullahi hooti ka mum. Jaka tawi Abdullahi no hoori. Jaka tawi Abdullahi no hoori. E Allahu Akbar. Ebba goɗɗum feƴƴi. Abdullahi hooru ɗon o yehi. Mawɓe janni haa miili molo futuro, ɓe miijiti ka hakkil maɓɓe. Si ɓe acci o ɗo geɗal maɓɓe waali ɗo hannde, o yahaali ka moodi makko, haray moodi ɓe jogike haqqe moodi makko, ɓe letti moodi makko. O waalata ɗo. Ɓe yehi ɓe tawi geɗal maɓɓe on. Ɓe inni kaari, o wi na. Ɓe maaki mooɓu bagage ma mi ɗowte ka moodi ma nani. O wi awa. O mooɓi bagage. O miskino, kanko kadi bagage o nduuɗa. O tambi ka junngo, o witi ɓaawo baabe makko ɓe seeni. Mawɓe yaha hewti ka suudu Abdallah, suudu accitindu. Hey Abdullah no ombiri suudu ndun sengo. Ɓe wi, "Assalamu alaikum." O wi, "Wa alaikum assalam, ko hombo?" Ɓe maaki, "Sa'ad." O inni mi jooɗi mi miijiti haa mi ronki, "Sa'adu hombo? Sa'adu hombo?" Wata wonde. Wo hakkilan ƴetti e Sa'ad kala wonɗo e nder Madina heddi karam ko. Ko wan non karam ko en duuɓi 40. Ɓe anndaaka sina hakkunde ka jonde ka ɓe janta ɗon e ka saffewol awwal. Duuɓi 40, safful awwal, saffewol arano ngol ka juulirde, Allahu Akbar arano on fuutaaki ɓe. Duuɓi 40, o inni mi hoyɗata karam ko en no waɗa kam. Wo udditumi baafal ngal tun hayni mi tawmi ko karam ko en. Wo yurnimi seeɗa tun tawmi ƴe ɓeyngu ɓe addori geɗal maɓɓe, himo ɓaawo maɓɓe ɓeyngu am. Mi ombi baafal ngal eña. Fi wata o firtu dewgal ngal, par ce que so yi suudu anndu, na danki, wona hay huunde, ko gatum ndi mari ko mi weƴƴita. Miɗo anndi sonnaajo mo wonno yeelan suudu ndun tun o firta. Kono mawɓe maaki, haray udditu baafal ngal. Tawi alaa no waɗa, o udditi. Mawɓe naati toolude e soddiiɗo mum, e suddiiɗo geɗal maɓɓe on. Ɓe maaki kamɓe haray ko sonna ma mi addan ma, mi taw mi huli Allah, o waala ka an, waala o ɗo jemma alaa ɓeyngu. Ɗum mi huli. On haqqe ɗon. Ɓe maaki ko on haqqe ɗon ɓe huli. Ko ɗum waɗi si ɓe addi mo ka jemma ɗo. Ɓe maaki ko piyun gootu mi ɗaɓɓiri ma yo Abdallah. Kala ko annduɗaa sonna ma a yamiri mo ma a haɗi mo. Kala ko annduɗaa aɗa faala a yamir mo. Kala ko annduɗaa sariya no yamiri, yamir mo. So o lundike ma, yeetoɗaa mi, ɗum mi ɗaɓɓir ma. Ɓe maaki, "Wassalam." Mawɓe immi hooti, suddi ɗon heddode e moodi mum. Ɓeyngu makko na neɗɗo aduna, na faalaaɗo jawle ko miijiɗen hannde kon, jogagol téléphone je molanaaɗe, Samsung 6, Samsung 7, Samsung 10, kamɓe anndi kon to hattoyta. iPhone, tablet. Naatugol ta suudu ndun, sa yi danki kin hara ko taaro fillo, danki sago mum ko danki pine. Suddi ɓe no sirde ƴawgol, a waray sa yi suddi no ƴaway oto no bungana yimɓe. Anndi tun, kono nde tawno goɗɗo ko hoɗuɗo e buruure, ari hoɗi e ɗe cayi, heɓi wowa anndude mbuuɗi, yehi haa tawi mo wondi patron fuɗɗike ƴawde oto watti doginde, faale ƴawde yimɓe fof sikka kañum lanni. Annda an ko a sakkitiiɗo. Yimɓe dogidino to a ronki sen fuɗɗiɗa doginde oto, waɗu hoore ma doy tan, ɗum tu won ton. Woɓɓe wallahi, si moodi mum heɓi jawdi ɓe nantondirtaake. Ko ɓe rondi fitna kon, ko ɓe maabi kon, ko ɓe rondi mañerji kon. Par ce que ko honɗum addi problème on, no woodi ko ɓe yejjiti ƴeewgol no aduna o waalori. Ka ɓe tolni wo, ka ɓe tolni ko gokkum ɓe mari, si ɓe ndaari aduna ɓe tawi moodi maɓɓe, maɓɓe fof ko miskinɓe, fus ko ɓe mari alaa. Jooni noon marɓe ɓen fof no waɗi doy. Marɓe tigi ɓen fof no waɗi doy. Kala ka yiɗa goɗɗo no ƴawa e hoore yimɓe, no leeƴo, no bunga, no yenna, no ŋerma, no sabota yimɓe. Fii mo mari gokkoy, fii mo dogini oto, fii mo mari suudu ka o naata, fii mo mari danki labaaki, o sikka o gayni a yi'i komoojo. Par ce que ko fii honɗum, oɗo on ko majjunoɗo, no gasa hara ko remaynooɓe, no gasa hara ko teenaynooɓe, hara ɗo ko ɓe anndaano goɗɗum, ɓe alaano mbuuɗi. Fuɗɗi noon heɓude anndi ko ɓe woni e jondirtaake. Ari kadi no ƴawa e hoore yimɓe. Ɓurɗo ma wonde miskino alaa, ndaa tun aduna o waalo ɗon a tawa hay fus alaa. Kono noon mo bee e mbori mum. Ndaare ɗo fiifaaru. Yo Allah dandu en heɓi heɓaali. Fiifaaru. Si ndu alaa goɗɗum. Sa talli ndu ɗo ka tara o jama on hejjondirta konkoti konkon, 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 konkoti konkon, sonkoyi tun. Fiifaaru si no waɗori haa timmi so, siɗa tallude ɗo goɗɗo nanta goɗɗum. Caangol. Pellet sen hewti caangol, en annda en hewti caangol, ko ndiyan ɗan waɗata hito kon walo walaare nden. Parce que ko caangol, goɗɗum alaa ton. Baharu, hombo nani to baharu, no deƴƴi hokko. Ganndo kadi, pire ganndo, o rondata yimɓe ɓen fitnaare mo ne'i, mo jogi hoore makko. Ko ko yetto no adda yeddondire e sonkoy, ko janngi jannga o. Ɓe janngi jannga, ɓe ɓuri sonjude jama o. Heɓi jawdi, heɓaali jawdi, ko ɓe ɓuri sonjude jama o. Kala heɓuɗo haa tawi heɓi tigi, wallahi haray mo deeƴi. Mo anndi feere makko, mo ne'i, mo waawo faamondireede. Kala heɓuɗo ganndal tigi, wallahi sa yi mo tawi mo deeƴi, mo waawa faamondireede. Kono o heɓi heɓaali, ɓe gayni e lorrude. Yo Allah faabo en. Almuhimmu, kono si ganndal no wattino e ɗum ɗon, hanno on tigi no mari no deeƴira. Ko ganndal to a jogaade goɗɗo ɗaatina mo nem, ne'a mo kadi. Ndaare o suddiiɗo ɗo. O naati ka suudu moodi makko, ndu acciti ha. Kono ko moodi makko hersi kan, ko faamina e ɗum alaa. Parce que mo anndi kaka gaburu kanko woni ha ton jini. Na ɗo. O wonciti suudu ndun haa moƴƴi beri ko woni ton kon. O danki moodi makko nden jemmaare ɗon. Abdullahi weeti, o inni yimɓe, wallahi, firndo filloto qissa, o inni, "Mi meeɗa yiide suddiiɗo no dankora moodi mum, ɓuttina mo ɓernde, hewti ko on ɗon suddiiɗo waɗani men nden jemmaare ɗon kon." Wo ɓay weeti bimbi, mi itti kooƴe. Mi tawi o suddiiɗo ko buy ne'i. Mi tawi o suddiiɗo ko buy moƴƴi. Mi tawi o suddiiɗo ko buy anndi ko wiyetee diina. Mi tawi o suddiiɗo no faami. Tawi jooni ko min hersi mo hay. Min ni mo jooni mi ƴetti complet am bajjum kun ko wiyeten kon kuule beli, woɓɓe na kuule kele kese. Min ni mi yaw mi fuɗɗitoyo darsuji ɗin ka karam koyen. Ɓay nganto ngon iwi, nganto ngon hari ko ɓay mi alaa ɓeyngu. Jooni non mi heɓi ɓeyngu, acci mi yaha mi fuɗɗito janngol. Wo mi yalti mi ari haa ka tannde mi dari. Mi wayni mo, min ni, "A, sonna miɗo arde." O inni, "Yaafe, yaafe. Honto fokkituɗon?" Ɓen ni, "Miɗo fokkiti ka karam koye fuɗɗitagol darsuji ɗi." Ɓen ni, "Karamoko mo ngon bo baaben an?" Ɓen ni, "Hii." Ɓe inni, "Ta'al u'allimuka ilma Sa'id." Sikka ka baaben yaa ton ɗaɓɓere ganndal fii Allah yilte are. Wallahi mi jannay on ganndal baaben an ngal fof hingal ka hoore an ɗo. O jogaaki kaydum, o jogaaki karambol. Fof himo hunjiino ka hoore. Moodi makko ndaari mo moosi jali. Kono o tawi suddiiɗo on no woni mo e moosirande non, no woni mo e ƴande tun jomba keso. Paykun kadi. Ne'a ko needi moƴƴiri watti ɗon, annda piiji problème ji aduna. Moƴƴa moose. On tuma moodi makko yilti, soli paɗɗe, naati ka suudu tekki. O inni fii yo mi eseyu ɓeyngu am, mi annda taw si mo mari ganndal, estayara o waɗa e sama kala woni. Accii mi lanndoo mo lannde meɗen lanndondirayno meɗen taalibaaɓe ɓen ka duɗal karam koyen. Wo mi lanndii mo lannde ɗe tawata menen men fow men jittayno, haa men ronka ɗe jaaboode. Kala wallahi lanndal ngal mi lanndii sonnaajo on, o jaaboo lan ngal, o tappa kadi haa yona. Mi tawi pellet o no ɓenndi, no jogii ganndal. Wo mi fuɗɗii mo lanndaade darsuji ɗi karam koyen naɓanayno lan ɗin, kala darsu, kala ka mi addi e fannu o tappa haa yona, mi tawi pellet ko goonga makko. Kan ganndal karamoko en ngal fof no ka hoore makko. O yiltii kadi karamokooɓe ɗo leydi ndin, gannde ɗe ɓe lanndeteno, masalaaji ɗe ɓe lanndotono tawa ɓe faamaa, tawi sonnaajo mi lanndoto mo o jaaboo, o jannin mi, o wonti karamoko am. Haray suddiiɓe tawi ɗayndir ɓaawo ɗo hari majjere alaa. Annduɓe ɓen, rewɓe ɓen no anndi, worɓe ɓen no anndi. Ko non kadi aduna on yaari, ganndal ko non yaari haa fewndi hannde. Ka universitéji en l'islam, so on yehi Makka, Saudi, ma on yehi Égypte, ma on yehi Tunisie, ma on yehi Soudan. Wallahi, so yi'i rewɓe kummaluɓe, ganndiɗuɓe defte ko ɓe windi e l'islam. Mo ñalli on wiide ko cuddiiɗo windi ɗe defte, on yedday. Hakken ko ganndal ngal muuti, hakken ko ɓe foori, hakken ko ɓe faami, hakken ko ɓe yeɗɗi, hakken ko ɓe ɗumanni. Hee, suddiiɓe, fayda fulɓe Fuuta ɓen ko luttituɓe. Yo ɓe watta yila de, hay fuy laawaaki, ɓe jannga, ɓe janna. Kala ko warɗe hannde ko wawɗe maabondirde ɗo ara wonaa soodugol teerenji. Anndi hannde sa woni yaltuɗa yahi e ɗe leyɗe, a heɓaali teere ngun Konaakiri, a heɓaali galle on Konaakiri pour yimɓe ɓen haɗa ko a huɗaaɗo. Yalten e ɗum. Ɗum na hay huunde. Foolondiren kadi ka senngo ganndal. Mo bee yo jaɓi jippitaade, wata on tigi no mi faamata. An tigi a wi'a a faamata, on no faamirta. Min anndi, on tigi no faalaa janngude, kono hakkunde ñalla mi faamata. A ɗum ɗo hulɓinike. An tigi ɗa yeetaade min a faamata. Wi'u kay, miɗo faalaa janngude, kono mi faama, mi faala faamude. A anndi si a sorti soɓe a faama. Kono an tigi a wi'a a faamata. A fuɗɗori ngamel, on no faamirta. Kisal ko laawol peewal e ɓantal. Kadi piiji ɗin fow, kay ɗa yimɓe ɗo naati e Facebook ji no coka. No ka Messenger, hino ka WhatsApp, hino ka Telegram, hino nokkeeli ɗin fow e réseaux ji sociaux ji ɗin. Bonnugol tanji tun, ɗe leyɗe Angola en, Madagascar en, Mozambique en, e leyɗe wato no rewɓe ɓen no jogii tan haa yoni. No ƴettana gollooɓe, na defooɓe, na wuppooɓe, a fus. Hakkunde ma e Allah, a hersaali Allah, an ila bimbi hakiikiiɗa, a memata alluwal, a janngata hadiise, a ndaarata Qur'aana, ɗa memmini tun ko memmina, o annda hiɗa udditi télé, hiɗa ƴeewa tun piiji feƴƴuɗi, ko yimɓe golli. An a ɗowtu yimɓe aduna, an ko ɗum faalaɗa, ɗowtugol yimɓe aduna. Accu fii Allah, an kadi wattan yila, ta ɗowtu yimɓe aduna. Ko non ɗowtugol yimɓe aduna, ko ƴettugol télé jooɗo ndaara ko yimɓe golli. An ko ndaarugol tun ko yimɓe golli, journal ji, ko journal ji fof, e journal, ndaarugol journal ko ndaarugol ko yimɓe golli. An honɗum golluɗa? An a ɗowta yimɓe aduna wowlugol, oo ɗoo ko ɗum waɗi, ɓee ɗoo ko ɗum waɗi, hanki ko ɗum ɗoo waɗi to, hecci hanki ko ɗum ɗoo waɗi to, ɓee ɗoo waɗi ni, ɓee ɗoo waɗi ni, ɗum ɗoo waɗi ni. An waɗɗa honɗum? E suddiiɗo, haray wakkile janngo en. Worɓe ɓen kadi ko ni wayi. En ɓuccu tun ka ɓe seeɗa, haa heɗitoɗon maako on. Si tawi en tawi himo laaɓi seeɗa mo faamo, heɓen no kontiniren toɓɓere nden, inchallahu tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum woni haray faanunde nden. Mi yaafino moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa e mise ɗen e felugol ngol. Ko an non hiɗen anndindiri ko ma wonde maakondiranen moƴƴa goongaaji ɗin. Haadha wa billahi tawfiqi wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.